Voilà, chers téléspectateurs de Diama TV, kono mi woyo wolirande non do e rue 11 angle 8 marina rue 8 angle 11 do plus précisément nginay ka Alpha Coiffeur non sa nanimo ko neddo mo andintinda ko neddo wondo fembude Medina fop wondo fembude himbe iwaybe partout presque do e Sénégal donc sen ari en darimo c'est parce que carrément de ngandi golle makko den ko golle labude donc hande e yahay ndaro en Alpha Coiffeur do e rue 11 angle 8 inchallah rabbi jokkela yeso minni o waltata ko joni watta are mahi assalamu alaikum Modi Alpha hono ay do nge jam no golle de ko eden bano labude mede wakilia mede wadde yerame o donc voilà chers téléspectateurs économie woli rani on non nanen de ngari darugol Alpha Coiffeur mo nitinamo do rue 11 angle 8 kala hore de hida medida do ko labunde ando kanko wonde mojjinde o femba yimbe ben ha be arda hayno be sikano ay ka donc non Alpha woni golle makko den do e rue 11 angle 8 Alpha men landoma d'abord men jonnama hiwroda jama on halana men antaw déjà ko non secret fembugol gol parce que mi wata comprendre go hande ko wonde ngi Medina do goddo iway Pikine Thiaroye Colobane partout ara ha ka der atelier ma do fi fembagol ka salon de coiffure do minno mi fala famude ko noni secret on d'abord hiwro chers téléspectateurs be Waltata be kay émission Waltata hiwroda be fo si ara on question non aray assalamu alaikum lan hiwro do den monsieur le créateur be wa Waltata lan hiwro be lando sibe jam langina be ko saji mabbe ko toli wa Diama TV donc golle den melenge mudon secret ji din no tonno dudi avant tout d'abord secret on donc ko hebgol patient et donc e maîtrise golle ko doda wadde ko way e needi sugadi non piiji donc parce que ande ko mi woni Alpha rue 11 angle 8 donc bus nani inde am Medina do wobbe yilan wobbe andalan wobbe non kadi no andilan donc golle den affaire ji no landi haqqil no yarata manam no landi kadi needi fahin golle den a ƴettay tamma wawa kadi maîtrise de golle ɗe laaɓal suka ɗin piiji wawa wadde communication wawa yewdude client ni o par ce que sa yi woɓɓe no iwa wano Pikine ara ɗo par ce que si ɓe ari ɗo yiɓe andi ko ɓe faala kon ko ɗum noon ɓe heɓata ɓe nattoray ko ɓe faala kon woɓɓe kadi iwa wano wokam woɓɓe no iwa hay événement si waɗi fof no andilan ɗo ɓayru hay jamñajo woɓɓe iway toon ara ɗo donc si ɓe ari woɓɓe hara no hawji woɓɓe hara kadi ko ɗum wonto mais toutes les façons a waɗay tout ha wawa famodirde jama on kala arɗo wakkiloɗa gollidon ha moƴƴa hara o seydinali surtout kadi laaɓal ngal gonga mais andi min déjà min plus particulièrement la wa inde min ko ɗum femboto mais hande men wawete landagol kadi e nder question ji ɗin parce que jama on no faala andude andi la fois passé mi waɗi event ɗum on no émission tawi fembogol ko fembol laɓagol yimɓe no landade la numéro téléphone on en aroyay ɗon mais est ce que Alpha hande an position mo wonɗa ɗo on e golle ɗe wonɗa wadde ɗen meɗe wawi andude ko place ji jelu marɗa si tawi ko Medina tum marɗa place ma ɗum koɗi ɗiɗi e si koɗi tati ɗum fof andi piiji ɗin ɓay Allah waɗi hande Medina ɗo si innama fembo tum fof no wawi sutade fontude hondu inna ko han ay ka donc wolani men ko place ji jelu marɗa non andi ɗo place ji ɗin donc fewnuɗo meɗen e projet ji bus donc min forma yimɓe miɗo mari place ji on peut dire que la mari place ɗiɗi pour le moment mais mi formay kadi yimɓe so tawi ma Allah jama on min famodiri mbeɗa wawi uttude kadi ɓuuri ɗum ɗon mbeɗa wawi yannude affaire o mbeɗa wawi créude kadi piiji bus ko min waɗi Medina ɗo ko mbeɗa wawi wadde ɗum Wokam mbeɗa wawi wadde ɗum Thiaroye mbeɗa wawi wadde ɗum Kermassar mbeɗa wawi wadde ɗum Parcelles mais ça dépend kadi e yimɓe ɓe heɓata ɓen par ce que andi jama on no woodi woɓɓe goo a formay ɓe ha ɓe wawa ɓe yaaha ɓe accama tu vois woɓɓe kadi a formay ɓe woɓɓe goo ɓe gollidata ara ƴetta ɓe udditana ɓe takko ma suga ɗin piiji donc projet ji ɗin no heewi par ce que ɗum ɗo no landi kadi gandal seeɗa golle ɗen no landi escalier a wata hande immade tun e mouradu ndum comme no ɓe innitalan ɗo Alpha rue 11 a wata arde tun uddita hande place heɓa suga ɗin ɗon piiji fof par ce que min guilande man fuɗɗi fembude ɗum hande ɓoyi seeɗa depuis 2006 on tigui no e golle ɗen neeɓi on tigui no mari client ɓe andanɗa hoorema woɓɓen koye tawde muɗum jibina ha joni komin e mabɓe woni golludude tu vois woɓɓe ɓen hara ko ba mabɓe addaynoɓe ɗo joni ba mabɓe waɗi retraite joni ko kamɓe aranta hoore mabɓe suga ɗin piiji donc kadi komi wolanma kon e neɗɗo on min e hoore an il faut que mi ɓeyda civilisation comportement moƴƴo par ce que
sa ari ka salon ɗo salon on ɗo wona salon innugol ɗo ko kaarijo to walla kaarijo ton ɗo manam ko partout kala man ni musidɗo wawi arde ɗo manam yimɓe leydi ɓen musidɓe men ɓen kala arɗo etoɗa anda ko honnuge neɗɗo wawa famodirde makko gonga surtout ɗon kadi ɗon ko pium markum importance par ce que andi matière de communication no satti déjà hiɗen andi client jon no wa'ata non e en fait mbo on no wa'ata non ko wata cippinde hoore ma fi yo client jon welto mais hande par exemple mi landoma hunde wotere an ɗa mari apprenti ɓe ɗa gollidude e maɓɓe lawayi situde wano ɗe julɗe ɗo fof haɗa apprenti je mum no woodi femboɓe mais est ce que hande an par exemple an hande ko wonɗa gollude kon tigi communication mo joguiɗa on est ce que on communication mo joguiɗa apprenti ɓe ma gollayɓe ɗo ɓen ko on communication ɓe jogui par ce que andi si mi wawi famude e nder haalaji ma ɗi ɗa wawi heɓude place an heɓa forme de communication manditinɗa arɗo a waway mo accueillirude mais avec par exemple yimɓe ɓe hiyata ɓen e yimɓe areɓe ɓen e jamama wonɗa yiide on est ce que an a waway famude yimɓe areɓe ɗo ɓen foof an no wawɗaɓe maîtrisirde noon est ce que apprenti ɓe joguiɗa ɓen ko noon ɓe wawata ɓe maîtrisirde donc surtout ɗum noon kadi no mari importance manam a yi wano maîtrise gol jama on no landi kadi e éducation neɗɗo on par ce que o gandi hande c'est une occasion mi wowlana musidɓe men ɓen kadi ko holno golle ɗe woni yarude fewno ɗo e jama fewno ka fewdiɗen ɗon manam avant tout d' abord il faut que jangga seeɗa wawa yewtude e jama on hara kadi awa heɓali ɓernde faɗude manam si tawi ma Allah ɓernde ma nden sinde faaɗi pour ya wawa golludude e jama on ɗum ɗo wawata yombude par ce que façon kala e neɗɗo aray ka wonɗa ɗon donc si tawi ma Allah a heeɓi on comportement ɗon wawa par ce que par exemple min miɗa wawi uttude place ji bus mais le problème est ce que min kami woni ɗon e to fof wawa wonde hunde wotere par ce que ko neɗɗo kala man ni apprenti jo mo mi formi siko sago an on ɗon o ƴettay exemple on e an par ce que sa ari ɗo hande ka salon ɗo innama ɗo ɗen Alpha rue 11 angle 8 donc haray coiffeur ɓe medinamo kala no faala heɓude suga ɗi piiji ɗo mais ɗin ɗon piiji ko wata ɗi heɓude ko hakkil e gandal e needi e yaajere ɓernde surtout suga ɗin ɗon piiji par ce que hande andi enen ɗo ka wonnen ɗo no woodi façon kala eɗe gandi ɗo yimɓe ɓen siɓe ari woɓɓe ɓen siɓe ari ɓe toñete woɓɓe ɓen hara no moni ndeyi ɓe ara donc suga ɗin ɗon piiji fof si woni ha ɓe ari wawaɓe maîtrise ude an landoɗaɓe koɓe faala woɓɓe no wawi arde ɓe naata haray ɓe seytini mais donc tuma ɓe yaltata haray ɓe welti suga ɗin ɗon piiji ɗum ɗon noon par exemple min hande hande mi wawma wiide Medina fof no andilan Sénégal fof no andilan woni andalan peut être ɗuuɗa hay étranger ɓe iwayɓe nokku goo no andilan est ce que a faami donc si tawi ma Allah goɗɗo a heeɓi occasion golludugol e an ɗa duwa ƴettude on exemple ɗo est ce que a faami surtout éducation on e musidɓe men ɓe wallitano en fayɓe ɓen ka éducation ne a fayɓe ɓen ha moƴƴa si a janggay hande métier il faut que kadi e wawa janngude seeɗa au moins wawa yewdude jama par ce que a wata immade ɗum inna a janggay métier kadi a jangali hay hunde a jangga français a jangga arabe suga ɗin noon piiji par ce que ko ɗum ɗon woni addude difficulté ji ɗin e golle ɗen c'est à dire woɓɓe ɓen kadi hara hiɓe hawji ɓe wona pay koye hara hakkille maɓɓe ɗen timmanali taw gérugol muraɗi ɗin par ce que andi hande wano pay kon à l'âge de 18 ans on normalement ko duwaɗo janggude normalement neɗɗo en tant que a heɓali 20 ans a duwaka natugol e gollugol fi mbuuɗi il faut heɓa 20 ans au moins walla 18 ans si fuɗɗoɗa gollude fi mbuuɗi par ce que ɗon haray a heeɓi hakkil a wawi gérude bani adama andi gérugol neɗɗo woni yombani andi enen afrique ɗo jama o wela wallidirde mais ko yettude Allah andi africain joni si a falama heɓude goɗɗum e junggo makko il faut que jippina hoorema si wawa heɓude goɗɗum e junggo makko way ko suga ɗin ɗon piiji Ouais. Voilà, donc on a dit que Alpha maki kon donc ko be woni Alpha le grand coiffeur do e Medina Alpha mo andintinda mo fembi o sa yalti fo lando to makko hombo fembuma donc neddo mo andintinda kadi ko neddo cippindo hoore mum mais Alpha hande on peut wonna men un peu e olof quoi voilà tay dañ lay gis souvent si ce place bi ñuy gis pas mal de personnes yoo xamante ne dañuy ñëw fii di watoo fi donc dañu bëgg a xam lan mooy secret bi d'abord lan mooy secret wu Alpha lan. avant tout d'abord maa ngi sant yàlla di gërëm ñi fi teew yëpp ak sama gaay di nuyu sama clients yi di nuyu sama copains yi waa Diama TV tamit maa ngi koy gërëm di ko ziyaare bu baax xam nga secret bi maanaam dafa bari maanaam liggéey bi dafa laaj temps maanaam booy liggéey ci benn affaire booy yëngu ci benn affaire munoo xëy rek
nga am li nga bëgg il faut nga am patient maanaam nga am tamit éducation nga yaru xam nga fii Sénégal fu ñu nekk nii donc soo bëggee jëfalante ak nit ñi il faut que nga am éducation et puis nga am comportement bu baax yow mi si sa jëmmu bopp nga set maanaam nga set fi nga nekk mu set xam nga benn jour dafa am benn congolais c'est une occasion rek ma wax ko dafa ñëwoon ci man quoi moom mu ne ma gis nga fii nii Afrique xaalis am na lépp quoi mais ni ngay def ba xaalis bi ñëw si yow par exemple ñu ngi fii si Sénégal maanaam Dakar léegi fii gars yi bëgg nañu wotoo fu set bëgg nañu dugg fu clean maanaam boo investir sur ça nga set yow nga nekk nit ku baax ku ñëw nga mun ko accueillir nga defal ko li mu bëgg loolu soo ko defee boo investir si loolu di nga am li nga bëgg mais nag tamit avec la patience gis nga nit mënoo xëy rek am lépp ba pare ñi ngay former tamit sa ay apprentis soo nekkee ak ñoom maanaam booy waxtaane ak ñoom tamit ñu xaw a dal ñuy jël exemple si yow surtout parce que comme sama zaar yi boo nekkee ak sama xam nga lii nii donc dañuy naa ne ku nekk bëgg na koo am mais xam nga suñu borom mooy maye maanaam yàlla dafa juste gis nga sa liggéey bi soo ko fonkee nga respecté ko à tout moment yàlla day ñëw comprendre ngeen donc comme li may faral di expliquer munoo xëy rek nga tijji benn entreprise tey nga am li nga bëgg yëpp si loolu c'est impossible loolu mënul nekk il faut nga am patient ba pare dafa laaj suivi ba pare ak góor lu baax bañ a caaxaan tamit parce que xam nga caaxaan tamit day yàq liggéey man boo xoolee aw ma samedi aw ma dimanche man en tant que maa ngi am client damay liggéey mooy yoon parce que ba pare liggéey bi dafa dem ba nga xamante ne yow man mi par exemple tey jii nii maanaam vie de famille doo ko am à 100% parce que da ngay yor loo xamante ne doomu aadama bi moo ko soxla yow boo xamee ne yow li nga yor nit ñi dañ ko soxla donc yow loolu waroo ko sàggane da nga ko war a fonk surtout nga wàccee sa bopp ba pare nga wàccee sa bopp tey jii nii ma mun naa wàcce ma dem ba kër ga am benn kilifa bu jógee fu sori mu woo ma mu ne ma Alpha man de bëggoon naa watu damay voyager suba wala dafa am fu mu bëgg a dem wala suba dama am lii ma ne man de wàccoon naa mais kon kay amul problème woo nga ma bàyyi ma ñëwaat ma tijjiwaat sama place ma defaral ko ba mu rafet après mu kontaan mu dem genre yooyu quoi xam nga doomu aadama pour nga téye ko yombul mais nag dañuy jéem aduna loolu la dañuy il faut que ñu liggéey loolu moo ñu maanaam loolu moo ñu fi bàyyi il faut ñu liggéey ba pare ñu fonk suñu liggéey loolu mooy premier secret bi loolu la waaw. mais kon que ñëw nañ ba fii xam na ni dañuy waaj a tàggatoo rek li conseil bi ñuy bëgg nga joxe mooy que sa mbokku watkat yi femboɓe ɓen siɓɓe ma wonɓe fembude ɓen kon ɗum marɗa ko wolnaɓe et pular quoi fi on ɗum par ce que émission daroɓe ɓurɓe ɓen ko ɗum ɗo ɓe nanata ay donc c'est pour cela mi on ma landade yimɓe ɓe andintinɗa carrément ko ɗo ɓe woni net hande femboɓe ɓe andintinɗa ɓe wiiɗo e femboɓe ɓe andunoɗa goo ko ndu wawɗa ɓe wiide e par métier ɗen donc par métier ɗen komi wawata ɓe wiwde e par métier ɗen yoɓe eto ɓe maîtrise ko ɓe woni wadde kon hara ɓe haw jaali andi golle ɗen wona yo on tigui hawjo et puis kadi o sendidira soobe e samakala manam sendidirgol soobe e samakala anda an ko ɗum ɗo duwaɗa wadde ko ɗum ɗo waɗma war donc a wata innude a waloto ha nangue hewta e hoore inna hiɗa gollude ara golla yimɓe ɗiɗo to femba yimɓe ɗiɗo to yaaha donc inna par ce que ɗum no heɓa ɗo bus woɓɓe ɓen ara min gollida seeɗa ɓeyna o utilisé la woni suka ɗin piiji mais wona noon manam il faut que fonka golle maɗe si tawima ala hande a ari ka an ɗo a ƴetti ɗo information mandanɗa hoorema min formima ɗo ha moƴƴi si a yeehi ɗum ɗon kadi no wawma wallude mais manam kadi kamɓe e hoore maɓɓe kadi ɓe laaɓa mais Alpha no woodi nokkugo komi falano arde woni ka part prix ji par ce que hande wono o place ma ɗo mo naati femba kon a ƴettay temps ma fof e hoore makko nden sifa no wonɗaɓe jonnirde conseil noon a ƴettay temps ma o fof e hoore makko nden ko noon ɗa ƴettande temps ma o ko par ce que premièrement ɗa andi client jon ko woni roi deuxièmement ɗa andi no neɓiri ka jullere o ko noon wawɗa heɓirde maîtrise konɗamo fembude kon par ce que goɗɗo ko sa neɓidi e makko wawata hiide ella ka hoore makko sina ɗum a wawata jogade hoore goɗɗo 30 secondes 30 minutes inna yo immo ronka hiide ella donc ka prix ji hande no neɓirɗa ka hoore noon fiyo femboɓe ɓen fof faamu noon ɗa neɓirde e hoore noon e ara ɓe jogo hoore goɗɗo 30 minutes kon ɗum wolanta ɓe on domaine ɗon cadrement
primo ammo fixanta on tigi on e ɓe femboɓe mahara ko 500 yoɓata waɗata toon hay 30 minutes a faami immoɗa hiyoya hella ka hoorema kondu marɗa ko yaaɓe andi ɗon kadi golle ɗen andi par exemple andi rapperɓe ɓe mbeyni sa heeɓi 100 francs eɗa wawi wadde noos sa heeɓi 1000 francs eɗa wawi wadde noos donc golle moƴƴe moom manam ɗum ɗon dal si tawiɗa gollude golle moƴƴe no waɗi golle goo ko kanje yoɓata hoore majje no waɗi kadi golle goo par exemple so tawima la ari ɗo hande ka alpha ɗo donc déjà morceau ji ɗi min waɗantama ɗi laaɓa menen e hoore amen min laaɓa tondo siji amen ɗen min wattade alcool min désinfectata affaire ji ɗin suga ɗin ɗon piiji donc andi ɓeyni wo ndiyan ko ber nenkal manam il faut que waɗa golle moƴƴe si heɓa hunde moƴƴere ko ɗum hay ɓurana o no wowli ɗum lantanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun manam sa okkitira e hunde walla sa jonnira e hunde jonnir ko ɓurɗa yiɗude kon manam golle ɗen il faut que gollana on tigui gollal moƴƴal kanko kadi kanko neɗɗo on mo gollanɗa on o anda a oɗo gollal ni lan gollal moƴƴal an kadi jonnama par ce que man sa daari coiffure ala prix menen min fembay ɗo prix ji ɗin no heewi façon ji sande pankadi e neɗɗo on woɓɓe ara e addora photo inna min ko ɗum ɗo mi faala woɓɓe ta noon kadi andi ɗo par exemple a ƴetta ɗo ɗen a tappay ɗo ka ɗumani net dara ɗo photo labaɗo hara on tigui no wana no rawni walla hoore nden no ɗumanni inna a min par exemple so waɗi cifol ngol yaltay ko wonoma joni ɓe yeyɗa fembi ko laaɓa donc goɗɗo goo hara onon ɗiɗon bokka hoore malla hara on bokka forme hoore oyna ko suga ɗum ɗo faala wiya gollama donc noon an gollowo on sa famali ko duwaɗama waɗande kon haray ɗon lorra heɓoya entre moɗon ko suga ɗin ɗon piiji foof on tigui duwa maîtrise de e mouradu ndu voilà donc chers téléspectateurs ɓe Diama TV hari ɗen ka alpha coiffeur on nani conseil ji ɗi o joni ɗin min ni on noon si ari Médina o fembalima siɗa faala hotu par ce que ko oɗo jeeyi Médina ko o woni jooma Médina hoore kala nde o fembi Médina ɗo si o sa yalti tum ɓe anda directement haray ko alpha coiffeur woni ka rewri ka hoore maɗon donc ɗo place on kadi ko rue 11 angle 8 siɗa wawi kadi jonnirde numéro on fi faalateɓe arde ɗo ɓen voilà onon daroɓe émission mais so gayni darde ƴetton numéro on ɗo joni o jonnawmo déplace ɗon aron ha Médinaɓe wallahi on regrettata so fembi on yiltitoto kadi artoy on addon woɓɓe goye joni a jonnaɓe numéro on noon si wayno ɗen numéro téléphone ko 77 122 79 49 ɗo woni ka c'est alpha rue 11 angle 8 salon Médina coiffure voilà on nani ko ɗo woni rue 11 angle 8 donc la gandi kadi hari ɗamarani men ɗo surprise janon depuis min innima min are donc min faala kadi ya hollidir men e ɓen ɗon ko yimɓe ɓe annitinɗa ko anon e maɓɓe wondi ka quartier ko fayɓe an wonɓe ka quartier ɓe bus ko ɗo koye tawde an ɓe jibinaɓe janɗi donc meɗe wondi wonunde moƴƴere vraiment ko yettude Allah manam sama gaye dañoo nekkin bu rafet bi ma fi ñëwee ba léegi dañoo sekk jàmm ak salaam parce que manam boo nekkee si benn quartier il faut que nga jéem a ànd ak ñoom comprendre nga nangoo xamante ak ñoom parce que tey jii nii boo xoolee fii Sénégal man mun naa la ne Médina fii laa màggee fii laa yaru fii laa defee sama lépp képp koo xamante ne booy Médina boo ko nee alpha coiffeur peut-être xëy na même bu ma xamul sax dégg na sama tur mais xam nga ni tey loo li nga am yëpp waa Médina ko def mais yow lan ngay wax waa Médina ba pare lan donc xam nga man Médina maanaam même si sama village bi nga xamante ne man fi ma juddoo man Médina laa gën a miin ke foofu dëgg la parce que boo xoolee man fii laa jàngee métier donc fii laa takkee soxna fii laa njëkkee gis doom dëgg la Médina man mooy sama lépp jërëjëf donc man Médina man mun naa la ne man aw ma seen fay mënu ma leen fay parce que bu ma naree wax fii nii xëy na ma ju mais man Médina man aw ma seen fay jërëjëf waaw surtout maa ngi ziyaare tamit sama koñ rue 23 mooy sama base rue 23 angle 6 beneen place bi foofu la nekk di nuyu foofu sama ajaratu Mami Diané maa ngi koy nuyu maa ngi nuyu samay grand yi ñoom Bako ñoom Vie ñoom Lay Thiam ñoom Ahmed ñoom Alaaji tailleur bi waaw ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare maa ngi nuyu sama gars yi yëpp tamit donc am naa ay grand tier rue 15 kooku tam maa ngi koy gërëm bu baax a baax ak grand yu bëree bëri ñoom grand Kébé Papal sama menuisier métallique kii sama menuisier armignon bi kooku tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax saa Médina la nar a nuyu de waaw Médina laa nar a nuyu jeex na tàkk jërëjëf kontaan nañ ci yow trop ni nga seddalee suñu xool yàlla nañu yàlla attex yow nañ dem xooli asiko yi ñëw
Salama. Salam alaikum mbooloo mi. Jàmm ak salaam la ni woote. Salam alaikum nuyu na ma leen. Assalamu alaikum ye. Salam alaikum ye. Salam alaikum ye. Salam alaikum ye mama. Maaleykum salaam. Mama assalamu alaikum ye. Salam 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 alaikum ye wa Medina. Salam alaikum ye. Assalamu alaikum ye. Salam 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 alaikum. Aye. Iyao. Ki moy alfa ye. Alfa ñëwatina. Ki moy. Ki moy alfa ye. Aye. Iyao. Ki moy alfa ye. Alfa ñëwatina. Ki moy alfa ye. Aye. Iyao. Ki moy alfa ye. Alfa ñëwatina. Ki moy alfa ye. Alfa waynala. Am nga yërmande. Alfa waynala. Am nga yërmande. Poma wo bëgg naa. Poma wo bëgg naa. Bëgg naa la. Ka jege si ma. Alfa xale la. Yaay sunu reeni xo. Alfa boy wona la ye. Sa jikko boy rafet na ye. Alfa boy wona la ye. Alfa woma woma. Woma woma. Ma waila woma woma.
Santa ko e danu ko Alfa waynala am nga yërmande Alfa waynala am nga yërmande so dikke mani de so deme mani joy fu maromba ñu may laaj lu joy aye yo no Alfa sorina sorina so dikke mani de so deme mani joy fu maromba ñu may laaj lu joy lo joy aye yo no Alfa sorina Grigode bëccëg man la bala mata go jamate be sama yaram daw na bébé yo a bébé yo sa bébé yo a bébé yo mami yo mami wataya jox ma sa xol wa Mami wataya jox ma sa xol waay mami yo mami wataya jox ma sa xol waay Carolina bébé Carole nopp naa la